Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowsare Jamhiriya mon en garti hannde oɗo ñalawma aljuma nogas e jeetati lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi habaruji moɗon ɗemgal Pulaar toon to États-Unis puɗɗoɗen ko toon to Maison Blanche hono kanko président Zelensky o wawini yaade toon to Maison Blanche hande ɗum noon ko ɗaɓinoma o yaade o joddo e Donald Trump pour ɓe mbawa haalde ko fati nandirel ko fati e minire mo États-Unis yiɗi ummade Ukraine e kadi do jaam dañirta kono noon e wayno ko dukoji ngoni toon donc haare nde ɓeydima mawnude hakkude mabɓe kamɓe ɓeɗo ɗiɗo ardiɓe habaruji men international kadi ma en ƴeew soutien communauté européenne ko fati kanko Zelensky taggal kadi nde kanko batu makko kanko Zelensky e Trump wonti dukoji ma en jaaton kadi to Sénégal ene wayno ko kanko porte-parole gouvernement Sénégal o wi wonde ko Macky Sall hawne ko kañum hoori mouvement ene foti noddede tribunal dado ko kañum wonno gardinoɗo leydi ndi e kadi gueɗe baɗaɗe fof ko kañum woni e wiide makko kanko ko kañum woni mawɗo bandiji cakkirteɗo habaruji men international ko toon to Mauritanie ɗum noon alhamis hanki hono kanko joom suudu gardiɗo leydi o wawino kadi tawede cérémonie ɗum noon ko cérémonie kadi sensibilisation pour wallude yimɓe handicapé ji liggueyeji professionnel ɗum woni titre uji men e oɗo journal mo mbaɗan toon hannde alhol juma nogas jeetati lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi nogas joyyi ma en gartu détail ji joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowsare Jamhiriya mon giɗoɗen habaruji men d'abord koko fati korko siftinɗon toon enen ko aset janggo woni goo lewru korka ɗo e États-Unis ɗum noon ko toon to Mauritanie kadi ene wayno ko janggo aset ɓe puɗɗoto toon to Sénégal noon e tumnade kadi e communiqué officiel jaltuɗo ene wayno ko fuddoto tan ko dimanche ko noon won hooroɓe samedi janggo pour wonande calendrier juma Westchester ene wayno ko aset janggo goo lewru korka kajjari foti dartade ko 5h56 donc ko noon yarata 5h56 ha ñande dimanche ene wayno ko wontata ko 6h44 siftindon tan ko dimanche subaka law ko nden heure changeta wonta donc à partir de dimanche kajjari foti dartade ko 6h44 ko noon yarata kadi 44 ha yetto ha ken usto ko fati nan gueƴe noon ene wayno ko tuggi ñalawma janggo ha ñande dimanche garowo ha ñande samedi garowo ene wayno ko gueƴe juulete ko 8h30 kumtari kadi wonande calendrier ko haali ene wayno ko janggo ko 6h31 minutes noon yarata no monta ha ñande samedi wonata ko 6h39 ɗum noon ñande dimanche ene wayno tawada heure change donc kumtari fuɗɗoto ko 7h40 ma en gattu hen sa fof pour famnude yimɓe ko jiiɗa ɗum ɗon kadi wonande aroɓe julde nafilaji toon to juma Westchester e tumnade kadi ko Henry Anne ko haali directeur exécutif juma o wi wonde ko ene wayno ko vendredi aljuma jaam e samedi jaam eɓe jogui bisuji gummotoɗi toon to Mayor ko donc so tawi neɗɗo ne yiiɗi arde julde ga en so tawi ha woni 7h ɓenni walla 7h15 ɓenni to lawol plantation ngol ne heewi otoji sohlani jomum nena ene fata juma yo yatan parkoya to Mayor to ma bis addu ɗum ha nder juma to habaruji men local d' abord haade men fuɗɗade toon to Maison Blanche hono toon to Lincoln Heights ene wayno ko goto waɗino toon hanki to goto e église aji gonɗi toon to Lincoln Heights ɗum noon ko yimɓe jeeyaɓe Lincoln Heights e surtout henno kanko gardugol makko kanko pasteur biyeteɗo Moriya Samet e ɗum noon e wayno kadi ko wawde kadi ruttitade gueɗe badnoɗe ñande 7 lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi taw ene teskita wonde yimɓe joguinoɓe drapeau ji taw ko yimɓe wiyeteɓe nazi en ɗum noon ko tubakoɓe ganduɗa kañum e koyemumen takketeɓe ko yimɓe supportuɓe philosophie makko da arnoɓe toon seppude contre godago ɓaleɓe yimɓe jeeyaɓe Lincoln Heights ɓe gari toon kadi ɓe mbi wonde ko maɓe continue habde e wuuro wiyetego e Vendredi ene wayno ko police muɗum kañum yiide noon nawata toon donc ko police muɗum hawnaki ko kañum yamiri ɓeɗo tubakoɓe arɓe toon taw ko arɓe no kolla gañantumagal jogui contre ɓaleɓe ene wayno ko teskita kadi ene wayno ko kamɓe Lincoln Heights ene jogui bomuji ha heewi joni ɗiɓe pewji woɗɓe ɗon renoɓe wuuro ngo henna taw kañumen koyum ko joguitiɓe ko ɓeɗon ni nde yiya wonde tubakoɓe raciste uji ne goni toon to
pom gonɗo toon to Lincoln High ko ɓeɗon garno kañumen koyen paye ɓeɗon tubakoɓe ha diddi ɗumen finalement ko police haɗi ɗumen yande ɓeɗon ko wawi wonde fof ene wayno ko ɓe mbawi wiide oɗo saha joni kamɓe maɓe nden koye maɓɓe maɓe continue wawde haɓade maɓe continue kadi wawde résistude kala ko fate yimɓe gueɗe baɗe ni garoje naata communauté maɓɓe ɗum noon bato ngu wonno toon ko église gonɗo toon to Lincoln High e gardugol kanko pasteur mo Lincoln High Moria Samen habaruji men États-Unis puɗɗoɗen ko toon to Maison Blanche ko meeɗani wadde hannde waɗi toon to Maison Blanche ɗum noon ko kanko président Zelensky no wayno arino toon hannde batu makko pour joddade président Trump ɗum noon d' abord ko haalde gueɗe ɗiɗi gueɗel gardinel ngel ko ƴewde nanodiral beele ɓe pamodira ko fate États-Unis ko yiiɗi ko fate minerai moɓe jiiɗi ummo toon to Ukraine caggal muɗum ko haalde ko fate en jaam no dañirte en toon to Ukraine kono noon ko faama tan ene wayno ko surtout ko kanko JD Vance udditi haaluji kewɗi surtout haali hen o wi wonde ko Zelensky kañum hoore mum ko kañum woni provoqué Putin ko kañum woni kadi mo koko perdata guerre o e kadi kañum hoore mum ne woni sababu yimɓe ujunnaji Ukraine naɓe nana maayi dow mere so tawi kanko Zelensky o ardani needi o wawani heɗade ko Donald Trump o haalata o wawata dañde deal o haali kadi kanko JD Vance surtout en wirti hen haaluji kewɗi wi wonde ko en woni Zelensky e nder campagne électoral ɓennuɗo arino toon to Pennsylvania ɗum noon waɗani hono Joe Biden en démocrate en waɗani ɗum campagne e ɗum noon siftinde on tan ko kanko JD Vance gila o naatani e laamu ni gila woni sénateur kanko ko neɗɗo contre wallude Ukraine ko neɗɗo kadi contre ko wiyete en Putin toñi ten walla ko e noon ko wawi wonde fof ene wayno ko caggal muɗum hono kanko Donald Trump ko kanko wonno hakkude JD Vance e kanko ene wayno dukol ngo foori no fewi Donald Trump o yanti en wi wonde ko Zelensky kañum wona neɗɗo jiɗɗo dañde jaam to leydi muɗum so tawi o wawani yamɗinde haala makko ene wayno ko ɓe mbawa walludemo o heɓa deal ɗum noon ene wayno ko ou bien o jaɓa deal o jaɓa ɗum woni ko nanodirde maɓɓe pour ɓe mbawa deftinde guerre o kono noon kanko Zelensky e ko haalata o wi ko wawa jabde guerre yo darto so tawi kanko ala garantie ji ɗi o jogui ko fati sécurité makko ko wawi wonde fof ene wayno ko batu ngu yarani no foti yarude ni surtout ene wadi ko kanko Donald Trump e gouvernement makko kamɓe jamiri caméraji yo gara no kuccita e maɓɓe taw kamɓe ɓeɗo ardi gardiɗo leydi États-Unis vice président mum e kanko kadi gardiɗo leydi Ukraine tagati ko invitaɗo toon to Maison Blanche eɓe dugde e yesso yimɓe journaliste uji ɗum noon donc hunde nde meeɗani waɗede donc ko faama hen tan hono kanko JD Vance e kanko Donald Trump hande ɓe jogui mettere wonde ko Zelensky kañum hoore mum yiɗano kanko Donald Trump o gagnoni e kadi ene wayno ko kanko Zelensky ko kanko woni ha hande toño Zelensky noon asri haaluji kewɗi wi wonde ko leydi muɗum nene toñe guila hitaji ujunaji ɗiɗi sappo e nayyi ɗum noon ko wona président Trump tan ko guila président Obama ha président Trump ha président Joe Biden ha kadi président Trump arti joni kono noon a heggoto meɗen haalde kono noon ɗum ɗo c'est trop il faut ko kamɓe ɓe dartano koye mabɓe ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum waɗi kanko président Zelensky o yalti Maison Blanche ɗum noon ene wayno ko batu ngu yara no foti yarude ko fama tan kamɓe républicain je surtout kanko sénateur jeyaɗo toon to Caroline du Sud Lindsey Graham kanko hoore makko ko supporter wallude Ukraine o wonno e nde hadde Donald Trump arde ene wayno o yalti kadi wi wonde ko ene wayno Zelensky no jabori Donald Trump no jabori JD Vance ni ene wayno hollani needi ɗum noon ko alay saago wawa yaha yafno so yafnaki kamɓe américain ji surtout e wiide makko kanko Lindsey Graham e wiide makko laamu Donald Trump o forani walludemo kanko Zelensky ɓe daña jaam toon to Ukraine donc o reconnaissy o kanko o wi wonde ko gonga ko Ukraine toña ko gonga yimɓe mbarama toon hay par ce que o yi toon hakkillaɓe jeetati o wi kono noon e wayno ko Zelensky wona neɗɗo bawɗo wallude Ukraine ha daña jaam ko wawi wonde fof ene woni caggal mum ɗum kaɗon haala ɗiɗon dokuji gonti kadi probléme international d' abord haade mum wontude probléme international ɗum ko famnude tan wonde ko toɓɓere adande ndeɓe ponno haalde ko fati minerai o hono kanko Zelensky ene wayno o jaɓani États-Unis e wawa ittude minerai o toon to Ukraine no yiɗirno ni ɗum noon ene wayno ko ɗum woni haala batu maɓe puusi donc kamɓe union européenne e nder kadi konngol jartugol toon ɓe mbi wonde ko hono kanko président Vladimir Zelensky yo faam wonde ko wona kañum goto jogorani wonde woppede kañum goto donc wi ɓe mbi wonde ko président Zelensky yo tinno yo tiit yo holdu jambaragal muɗum oto hul
ɗum noon wayno ko ɓe goni caggal muɗum o wi donc maɓe continue wawde liggudade makko pour wonde beele jaam ne dañe toon jaam kadi ko jaam dumiɗo dañe toon hono kanko kadi gardiɗo diplomatie union européenne biyeteɗo Kaja Kallas kanko hoore makko ene wayno waɗi o windi kanko hoore makko wi wonde ko hande sibabude dukoji jeeyaɗi toon to maison blanche ɗi hande holli seedantagal wonde ko alay saago aduna lidiro daña gardiɗo ko wayno kanko président Zelensky donc wi kadi ene wayno ko kamɓe diplomatie communauté européenne ɓe goni ko caggal Ukraine donc maɓe continue supportude ɗum donc wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ne wayno ko ɓuuri hewde ardiɓe leyɗele communauté européenne walla OTAN ene supportimo kanko président Zelensky anda kono hono ɗum jogori waade ko wawi wonde fof ene wayno caggal muɗum kanko hoore makko invitanoma toon to télévision Fox ko président Zelensky ɓe namdimo wiidemo wonde est ce qu'on foti yaade kanko hoore makko yafuno Donald Trump o wi non ala ko yafunoto Donald Trump o wi ko hunde goto maɓɓe fof ko haalata koko woni e ɓerndu mum e kadi il faut ko ɓe kalda kamɓe fof gonga kanko ko haalaniɓe ko ɓe jiiɗa heɗade ɓe jiiɗi ko heɗade koɓe kalata ko ene gaddata hen ko gueɗe politique kanko waɗa ko leydi makko no dañiri jaam ko wawi wonde fof ene wayno ko borto mabɓe ko ɗo haaɗi hannde habaruji men international toon to Rome e tugnade kadi ko radio France international haali hono kanko Pope Francis kadi ene wayno ko ñalawme kadi o yanti ɗum noon ene wayno oɗo saha joni woni ko machine aji ceŋawi makko pour no fofiri ɗum noon tugnade kadi e habaruji gumiri toon ɓe mbi wonde ko tugui jamma hanki ha fade subaka hannde o dañino kadi caɗele pour wawde fofde kanko hoore makko donc ko machine waɗa e makko oɗo saha joni kamɓe Vatican ɓe mbi wonde docteur ɓe ma gartuɗo e 24-48 heures pour caggal nde paami holko woni caɗele cellal makko ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Pope Francis o nawno hôpital toon to Rome ko ma won jonte ɗiɗi joni taw mo joguino probléme uji gueɗe partuɗe mabɓoji bronchite ene wayno kadi ko teskira kadi ko ngolɗo nadgol makko hôpital ngolɗo woni lawol makko naygol ngolɗo kadi woni lawol ɓurgol judde ko fuɗɗi wonde pop guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e tati habaruji men international toon to Sénégal ko siftinde on tan hono kanko Farba Ngom guila ñande nogas e jeeɗiɗi lewru février ɗum noon ko hanki ene wayno woni ko kaso ɗum noon e tugnade kadi konngol gumingol toon ko goto e sehla makko kanko Farba Ngom ɓe mbi wonde ko o wi wonde ko yetti Allah o yetti jinnaɓe makko e wayno kadi ene wayno ko soka ko hen hay ɓernde bonde joganaki ɗum ñaawo saabu ene wayno ko kañum koko adda e muɗum ñaawata kono o wi wonde ko ene wayno ko laamu ngu gusnimo walla ko yimɓe gusnimo ko sibabu nomo jogui kalis wayi ɗum noon e wayno ko kanko ala ko suuɗi hen ala foof ko woni hen ko tumi donc siftinde on tan kanko Farba Ngom ko takkaɗo wonde ko 125 milliards francs CFA kalisaji ɗi ganduɗa ndewiti wonani lawol kadi koye compte uji makko walla ko inde makko ne woni hen ko jiiɗa ɗum ɗon ene wayno ko toon to Sénégal hannde ene wayno ko situation kadi nana ɓeydo bonde ɗum noon kadi ko caggal kadi haalluji hakkude kanko Ousmane Sonko kadi e kanko Macky Sall kadi puɗɗima kadi yaltude donc lurodiral kanko Ousmane Sonko e kanko Macky Sall fuɗɗi ko guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi nden woteji présidentiel kanko Ousmane Sonko kanko wonno kadi candidat e ɗum noon ene wayno ko caggal nde kanko Ousmane Sonko nde o dartino Macky Sall no fewi ɗum woni donc haalluji jalti ɗon wonde ko ɓe batti goto mabɓe fof wiide goɗɗo on ko boni e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho noon caggal nde kanko Ousmane Sonko nde o nangas ene taw ko mon takka wonde ko o ƴeeɓima walla o memi debbo goto biyeteɗo Adja Sarr ene wayno kanko Ousmane Sonko o takkuno oɗon saha o wi wonde ko ɗum ko complot hono kanko Macky Sall waɗi tampindemo ko caggal muɗum ene wayno waɗi seppoji kewɗi nanggugol makko kanko Ousmane Sonko supporteur uji makko batti seppude ha ken wona sappo e joyi neɗɗo maayi hen ene wayno koye hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati kanko Ousmane Sonko caggal nde o soka ɗum noon ko o takka wiya wonde ko funti jeunesse o nani ɗum e caɗele ene wayno ko ɗum fof kadi ɓeydi ko mettere hakkude mabɓe kono e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi ene wayno ko nden kadi kanko hoore makko o oppita e ɗum noon ko caggal nde Macky Sall woni kañum hoɗum propose yo won amnesty yo waɗe pour o oppite hen woteji mbaɗi ko sappo e jeeɗiɗi lewru novembre woteji kadi mbaɗi ɓe kefti kamɓe majorité toon to assemblée kamɓe Pastef donc ɓe keeɓi temedere e nogas goho en sur temedere capanɗe jeegom e joyyi mettere kadi ɓeydi wonde ko kanko gadduno leydi Sénégal hono Macky Sall kanko hoore makko nde continue kadi wadde campagne pour mo walla takku wallu kono noon e wayno koɓe dañi tan ko jonde jeeɗiɗi
ɗum noon ko ɗum waɗi donc e nder caggal muɗum hono kanko Ousmane Sonko ene wayno déclaration ngaji ɗi waɗi o haalino d' abord e nder lewru septembre hitande ujunnaji 2024 o wino wonde ko gouvernement mo Macky Sall ardino o ene wayno waɗi bonandeji kewɗi ko fate kalisaji leydi ndi e ɗum noon surtout yen ko mbiyata produit intérieur brut leydi Sénégal ene wayno ko kene wona 10% muɗum bonnama ɓe mbi kadi ene wayno ko oɗo saha joni kamɓe Sénégal dette mabɓe yettima kene wona jeeɗiɗi ɗum noon ko hunde towde kono noon ene wayno e nder déclaration mo waɗi ñande 27 lewru décembre ujunnaji ɗiɗi 24 kanko Ousmane Sonko ene wayno ko ɗaɓɓino wonde amnistie baɗanoɗo jaltinɗoɓe kamɓe kasoɓe ene wayno ko ɗum ɗon amnistie o itti oɗon amnistie noon waɗano ko ñande koye lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi 24 e wiide mabɓe noon so tawi oɗon amnistie ittama ene wawi hawnaki kamɓe assemblée comme koɓe jogorɓe sosde tribunal mo ganduɗa towɗo ñawoɓe président e nden hawnaki Macky Sall ma kañum hoore mum ñaawi hen sibabude gueɗe ɗe ganduɗa ɓe takki ɗum oɗo saha joni surtout hen ko sibabude ɗum yimɓe heɓe maayi hen ko wawi wonde foof kanko Macky Sall mono continue hande ha haalde wi wonde ko ala foof nde ko waɗi ene wayno ko nde woppi leydi Sénégal nde oppi ɗum ko leydi ndi deeƴi oppi kadi ko gueɗe kewɗe mbaɗama surtout ko wiyete infrastructure oppi kadi ko ngaalu ngu ne yaari yesso wawi kadi yeddude port mo ganduɗa henna cour de compte waɗi o ɗum ɗo fof ko rappo ko gueɗe politique kanko hoore makko o wi wonde ko ene wayno ko ala fof kulol ngol hooli ko kala ko mbiyata eɓe jogori portem plante ene wayno koko ala ko o ala hen sikkitare ɗinon déclaration ngaji noon gaari ko caggal nde kanko Macky Sall wawi kadi fottude journal Jeune Afrique donc e tungnade ko sakkiri hande ono kanko porte parole du gouvernement o wi wonde ko sibabude rapport cour de compte baɗaɗo ene wayno ko ala fof hankkadi ko woni sikkitare wonde kanko Macky Sall on foti ɓe ngala fof sikkitare hankkadi ene wayno ko kanko Macky Sall alay saago justice mo Sénégal noddamo e lawol pour wonde o jaabo holko woni gueɗe bonandeji ɗi waɗɗi donc ene wayno ko caɗele nen ɓeydo toon to Sénégal ko jiida e ɗum ɗon kadi hono kanko Abdou Mbow ene wayno ko député gonɗo toon to assemblée nationale o wawi kadi kanko hoore makko jabade haalluji Mimi Touré to haali ɗeɗo balɗe Mimi Touré yaltini hanke télévision ne haalano wi wonde ko rapport aji cour de compte jaltuɗi ene wayno ko kañum hoore mum ko hunde hawde ɗum ene wayno ko e wiide makko kanko Mimi Touré o wonno koye gouvernement o wonno koye parti APR kono noon ko gueɗe kalteɗe way kono gouvernement o waɗi ko gouvernement ji ɗiɗi ɗum ɗon noon ko haala ko welani Abdou Mbow haali wi wonde ko kamɓe ɗiɗi fof ɓe jeeyano koye gouvernement ɓenɗo ɓe jeeyano kadi koye parti APR ɓe ndendi gueɗe kewɗe o kadi o wawino haalde Mimi Touré privé wonde ɗiɗo haalluji fotata haala ɗum kono ene wayno ko wawi wonde foof oɗo saha joni contodiral nana continue wonde hakkude kamɓe ɓeɗo wonnoɓe jeeyanoɓe gouvernement Macky Sall walla jeeyanoɓe parti mo Macky Sall ardino e surtout hen kanko Mimi Touré e haaluji ɗi o haala ɗi contre yimɓe ɓe ganduɗa hande ni ene continue supportude mo kanko Macky Sall habaruji men international cekkitorɗen ko toon to Mauritanie ene wayno ko ñalawma hanki hono kanko joom suudu gardiɗo leydi o wawi noon tawede cérémonie ɗum noon ko wallude yimɓeɓe guerna wiyeteɓe handicapé pour wawde nannede mbiyete e nder métier ɗum noon ne wayno ko e hiisa mabɓe goomu toppiride ko fate statique mo Mauritanie ɓe mbi wonde ko Mauritanie naaɓe yimɓe wiyeteɓe handicapé oɗo saha joni toon to Mauritanie ene mbawi limede kene wona 507 ujunere 1960 neɗɗo ɗum ko handicapé ji ɗum noon firti wonde ko ma wona hakke 10% population Mauritanie donc ɗum waɗi hono kanko joom suudu mawɗo leydi o biyete docteur Mariama Vadel Da o wi wonde ko alay saago ɓeɗo handicapé ji ɓe dokke teddugal mawgal ɓe dokke kadi neware wawde nannede liggueyaji ko wawde kadi considéré surtout yen takko e dow e jiimani ministére action sociale de l' enfance et de la famille donc cérémonie waɗi ko toon to Mauritanie bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diow Sar ko ɗi habaruji min jogonno on hande oɗo ñalawma aljuma 27 lewru février hitande ujunnaji 2025 en mbaalo jaam on jarama.